Radio Espace, Fouta. Il est 17h. Radio Espace, Fouta. Radio Espace, toute l'actu guinéenne, africaine et internationale. En langue nationale. Poulard, présenté par Abdoulaye Sadio Diallo. Hedi Radio Espace on jarna makala ka subordo men ko sadi ko toli ka journal do ko militaire jo on jogitino do finkari mu woni ko kural fouti ka sare labe do du nongal kula hauruno ka koyngal makko e koyngal debbo wonno do fejjude go no murandu feondori on famay ka der journal do piji kesi buyno habba beedite gol e jande le lere lagine nen no wi enseignement pré-universitaire ila hitande aronden du non ko ministre on tigi Ibrahima Khalil Konaté woni ko webiti dun do dun kadi on humpitete yare libi katawata ko fandi wo himbe temedere e nogay en jeego wonnobe lumbude tajita mayo go woni kanyun gadi ko hatta ha ka fewndi do be yaaka dum kadi humpito de lady Australia din kanyun gadi holli joni be darni taw nabugol avion je mabbe e ko waywa mun sengo siri dum non ko bawto ko lady Risi din kambi Sherif Diallo no ka baw masinji en tinda joni fi ko burini men salmintini on examen pratique jidin ko fewtui be wombe jangude di l'école di on di jannude fi metti e ko wayamu woni ko fokintina ila tenendo e der leydi din fop ko honno muradu dum fewndori labe do ko Catherine Hilal woni jabaade Telemaka CFP ko cialdi didi woni e wadude o examen pratique dun non ko chaudrenerio marbe candidatbe jeego e mécanique auto marbe candidatbe sapoego monsieur Mamadou Aliou Pellel Diallo directeur CFP on no hollude kon no dun woni e yarude examen pratique on ko hanki men fuddi hanki e tenen Telemaka CFP labedo ko be mécanicien be kanyum e chaudrenerio woni wadde pratique on Telemaka mécanique auto ko be sapoego candidat Telemaka chaudrenerio ko be jeego sujet ji din jonnama e chaudrenier ben ko fournoji woni mo inde de fourno amélioré e Telemaka mécanique to be wadde réparation organe ji auton kanyum e dépannage créugol panji ka moteur l'école jongara dabita panji din hubina moteur Monsieur Fode Moussa Touré, directeur école santé, kambe kadi no taway wonbe wadde examen pratique ben. Il y a beaucoup de candidats, nous sommes au nombre de 280. Candidats be ben dodi, bettimay temedi do jappande jetato e dido, mais senditi candidat ben hakkunde service ji wodudi gadi. Ben suddi ka sande santé boloko, ka sande santé leysare ha daga. Mo kala e mabbe no neuna nede, hewta holla ko andi kon ko sappo e jeego ni ko men nabi service kala. Ha ka fewri den do, bijidi no yarde no men yebbiri no. Pour le moment, vraiment, tout se passe très bien. Be candidat be do dido, tinda be munka CFP. Ko Diallo Mamadou Moustapha, meden nini meden ender travaux pratiques comme be yiti dido be joni men sije jidi ko fourno amélioré be joni men mais no yawde très bien. Examen jidi ino latale no moddiri. Maître be amen be janni no men di tawde kadi ko din kadi be joni burdi ni ko din be landade men do. No satendeji ino ton seda mais kono himeden wawde jabagole den di satendeji. Di examen pratique ji non ko asewe on lannoita. Yo Allah tawa si di examen jilanni be fop mabbe be hebay si wi edun don Catherine Hilal no hunorde non ko finkari woni ko fouti vigile jo wondo aynude ka bank ora bank to e der dun non himbe dido wonno ko barmi bawto ko kural foutori be der mum be barmu be didi nawrano ka laptane mawdo labe haray gollo ben holli ka fewndi do cellal mabbe gal wana fewndorano hulbinori e ko waywa mum en heditoto O bono ndado ko wadi ko binde ora bank e wi kumpite de men hendi den o militaire jo fagganido o bononda ko ayno wo on bank don ari mo yurnitaade ala makko ndara si tay fo hino yitidi ko fewndo on tuma wi sede ben finkari makko ndin futori mo du woni sombo barmingol mo ka koyngal ado hewtude sonnaajo go julaajo wonnodo fejjude docteur Sekou Ba ko kambe kipi be barmu be do dido ka laptan mawdo labbe don ko hagiga be hewtini men do barmu be dido gorko e debbo be hewti arano on me yimo ko gorko on men tawi himo barmi ka koyngal makko nanal e barme be janda buy me wadi nyawndigu arangu be wiime wo ko kural hawri e makko me wadi ko duwa wadede kom fewdo do men joni mo danki mo wali himo makko on ko debbo on non kadi o himo barmi ka busal makko nanal e wi do to be be ko barmini mo ko kural kanko kadi me wadi nyawndigu arangu gum himo wali
kalaptane ga e hulbina hay sitawi non himo musede fota o sonnaajo hawraado e mum woduno ko holli ko fewti on bononda Fatima Tabinta do salliya ani mi do fejjure mi handa so banno bay so tayara finkan diyanirmo do fejjure ne bam na di pango on tuma si tay hawriga ko ngala nga yori kemi jogi nga muti faabe on tuma si be ari be jettila men adde men ari kalaptane ga fewno ga bank dawadi ka bank ruma dawadi ani no ruiti sera abe tambiti lan sera ko fewti no militeri jo non ko sergeant Kamara hay sitay himo sonji kanko kadi kono ko annimo ko sonnaajo mo hawri e mum fewno non men giwayno kalabutani hari kepu militaire be mo colonel Charles Kolipe Lama commandant adjoint nokkure de ngardi hewti kalabutani dun non ko fi tambitagol be barmu be dodido o weltanama Fatmata Naiti Diallo si fejji dun don bawto ko cour constitutionnel on dagini o buku wote haray wodi ko kippu be bangal politique galla be do kanyun kadi holli ko fewti murandun cerno martun kara hedinobe fi kala mabbe wadobe politique lagine yeddondiri ko juuti cour constitutionnel on dagini e bore sariya wote yeso suudu sariya leydi mendi hunde ko horejo ka IFDG labe do weltori Diallo Mamad Aliou Lale cour constitutionnel on joni ti men gonga parce que bay ndumuraado fokiti hitoji buy immino holli haray sariya on no diwa dun do no bonna menen men holli hay nok sariya bonna ko fewti chef de quartier be ko tobere dimmer nang e der on propose wadano do code electoral on code de collectivité on e constitution on tigi den defte tati no luto tanke de fait pas de wawata hebde sariyaare wawande nabude wodon kare men en goyla wodani monsieur Mamadou Morousso no tanjini cour constitutionnel watanali akil e landitande parti politique jigodi wonana on haajudon e bore wondande nafa parti ji didi wona ko newondira e mum sitay fou fottana e wiugol wonde chef de quartier ben ko nometebe den tobere don ko fere ko ballal parti ji didi pet RPG on e UFDG on ko fewti tobere di dabere de be yeddondiri den Mamadou Aliou Lale Diallo dindini ko faale jama woni ko wadete e der din quartierji seje timisal konkola do lontingol chef quartier onno ko jama on fop arno pano on don jama on subimo parti politique din fop keldude din fop no mari representation ka niveau ka quartierji donc si hewto yi fi chef quartier ko jama amé wondo ton on ko bel landete hina secrétaire fédéral on hina responsable du parti ton subata goddo adamo en ko ardoto quartier ko jama quartier on sengo Mamadou Morousso himo tanjini toddagol chef quartier be ko hunde wondunde ellaaji toddagol ben chef quartier yebe si merbe ben toddoto kaka partiji mabbe be toddota ko e dia par no wodi non partiji go di tawata no wodi e nokkeli kadi mara yimbe ben don haray be wawata hebude chef quartier be ko dun addoita lural jenal ka der quartierji wano menen labe do men yi cd mu un seda ko dun holli fayda hunde dirtali on haaju si tay non di parti politique ji didi jani leydi men din no fottani e tobbere wotere andugol si dun do waway latade ha yara yeso sayi jaroji di labbinana yen e yara e kandir leydi men cerno mar tunkara ko no heddo den fi haaju goto on katawata dansa kuruma kañum kadi wodi ko holli netigi danke Diallo e nder ko jabitindugo le dimmo joame mo mosaicguinee.com docteur Dansa Kuruma persida mojo ber suseti civil on tambitino wondema nde bore humondirde ndu suudu ndu monsieur Kelefa Sall Ardi koko humondire e muradi politique landala mengal INID hashon webitigal tawnoraka kono e bore ko fewti fi persanta gongol beydama dun non no wonani me welo welo kono ko fewti tobere ko doli din nyabisiddaaje din dun don me maka taw mido tanjini non ko muradu hewti toyto ndumen kasaayiji wote si jettitirama non no wirani e no sariya fi wote den hollirini sattendeji wado e ko fewti muradu wote kodo lidin e misiddaji din e jurol gotongol Dansa Kuruma holluno himo weltori peccere muradu ndu o jokkiti becce din sariyaji pour constitutionnel on holli yada e sariya mengo bonnata few few e boreji sariya no tanjina ko lando leedi din dagina dun don be tay non den e boje don hawranabe few few nattay dun non ka suudu député ben yo yurnite dun don fo fi non nanondiral hebora hitande arore den piji buwo nay ko wattita ka jande leylere lagine dun non ko ila zere ko rika o hewtuno fokintingol examen d'entrée en septième mo woni ko ministre Ibrahima Kalil Konate holli dun ka jattu Diallo no artude e kongudi makko si o holama hitande arore den udditugol lekkol jidin wada nyande 15 septembre do e 3 octobre on ardino do jande nen ka commune Matoto no sifori den e bore do sabu piji didi humitide jande den e jokkere en dan sengo ka jande ministre on banginno sariya on no holli wonde ma lekkol beben no hani jangude lebbi jenay kono himo ninsi ko tay kon do e lebbi jenay ko lebbi jetati wona e jangede hara konje jidin no tawaydum o holli ko buri hulbinade en jonnay faybe be lebbi nay
wurte ko dum woni feccere lebbi jangeteedi din pay koy ko yejjitay ko jangi kon do ko sen jaba e wurtude keldina jande faybe membe fiyobe hebu jango mojjo e sen jodo to fawindiren juude haabe bonira en ko dum holli Ibrahima Khalil konate ka jokkitagol o banginno den e bore wallito to kippube fi jande den tawdede e fetoji go kaleedi men e fetoji aduna yankoji o holli woni duubi lekolbe ben ala e tawdede feto fi heedin tingol ko leedi men din sorti en jaggu porto bayti haray gurte den lannali fewndo heedin tingol duubi chapande joyi e joyi gila ko hettuden hore men zere kore do harimi do jodi yeso teleon kono mi yano lekolbe ben e jannobben e hore hari baawo do seeda feto gon kaka lekolji monsieur le gouverneur mi holliti on nyande didi octobre arowo be ka jande tawtayon fi wadugol feto gon kadi ko seeda be amen andi hino wodi nyalande toddande fi andi tangol jannobben nyalande heedin tintende e aduna on fo si wana lagine dum ko nyande joyi octobre e hore gal nyallal hino hanuno wonde ka tumbondirte yewte tentini e syndicat harande nyande en ama weltondirane gila do den nyalande heedin tinte mi halana kadi ardibe jande ne ga prefecture ji yo wallito sonnaben no be weltora ko dum holli halfinaado ministere kippudo fi gande to soke den o wi mako ko sabbu dum fo departement makon yettiri den e bore wurtugol calendrier jande den uddita l'école jidi nyande 15 septembre Ibrahima Khalil konate wertuno e boje go dum ko wano halfingol sonnaben jande den ka primaire e halfingo region kala breve on gila ende hitande 2018 o yimo wojeya do groupe Baldiozar no wiye Abdoul Aziz Bangoura jammitido Marcus darnano ka bawo legal suudu nyawirndu wondu diksino tenen do du non no anda ko sabu ko jiwo wiyetedo jara e bari tumiri mo dolugol mo e ko wayo mun haray kanko non himo bugiti ndum muradu do Mohamed Samora Eh so nyaawo ben Abdoul Aziz Bangoura Marcus Holli ko jaara e noddilan o wi o hoydu numéro ngon holandilan ko no mi wiyete mi jaabimo ko bangali kuruma so ndotay men yewte men yewtuno ko fandi wala lebbi tati nyande gor men aldi fottugo le restaurant e der quartier kippi men fottido men wondo nga e 2h du matin men woti ko am o wali ko salon ngan kanko dendirawa min mi wali ko chambre bimbi mi hokki mo guluji nogay dendu an do timo ko ko nebi don on tuma be noddila yo mi noto ko tribunal on tuma mi notori inde bangali kuruma be landila mi jaabi mi hoti ko suudu ko bay netti don seeda me yi site internet wonde ma goddo hido wulliti hore on tuma mi humi e fondo mi wullitoto hore on site tipude den kumpite de be webiti dando wolan on dum ko avocat jango o wila men ngabata men darta ko bato on tuma bay avocat jango on tefi e sifani mo wonde ma nyaawor ne wada ndeb jonte didi ko magira non jaara e ko an ko fi hi golmo ona jiwo mo mi hani jokkundirde ko non di konguli Marcus do ona non Fatoumata Diarra e kanko holliri ko tata kanko mo hoddi holi wonde ma Marcus dolimo o sifi biro an jentaki la ngado be wullita de horo yeteedo kulako ko bay ko kulako be talila ko bay men yotti ko tribunal lo kambe tigi bandi kulako andal ay hunde der ndu muradu min nge Marcus ko Facebook men ngandiniri so ndoari men yewta ko telephone o wajjo tonola nyande go wi la mo fala yide lan o yini mi taw mo Madia d'Or Palace mi yari men nyandar ko 19h men woni don on tuma men yido men yeyo restaurant joni do kipe mo holi fimu on tuma holi o do ritela ko amen men ngari ako makko ko baya men tay himbe dido no don o nati ko suudu makko wi yo mi tawtu moton on tuma minni mo mimmi fala hotude ko amen o holli la wata la do tutude o bayti fe non sa do ngari o joga ke to makko ko der ko men pongoni ta do yetereji o doli la woni do nga bimbe o jonni la 20000 fi passi on tuma mi wi ko makko ko bayti no noni non tan mi wata yiltitade ko mawbe ambe nanno lebbi jeego ka gorejo am ko bawto di lebbi jeego mawbe ambe yitilan tan ko mi redujo ko don ko sediti jara e bar yeso nyaawo be Mohamed Samora en heddoto ka tribunal Dixin don ko rabbidi fi hollugol ko don kadi o journaliste politicien jo wiyeteedo Abdourahman Bakayoko kanyun kadi fawa kasongo duubi joydu non ko koko wiyete réclusion criminelle fayin ko fi dolugo ngolawa be wadi koko wiyete mandat de dépôt ko don tigi wonno ko be webiti dun ka der salle ka audience wonno wadde don awa haray non no anda procureur de la république on kanyun torino yo o fawe kasongo duubi jeego kono kono muradi yari no woni dun do wawali latade ko duubi joyo woni ko be holli yo Abdourahman Bakayoko fawe dun non no anda ko ila fi dolugol ko sapora ila hitande 2014 ko tawata ko étudiant joni ko étudiante joni ko wulliti e hore makko ko dun do woni hore binde ndu muradu do musibe be e lumbay ki sanka leyde kawte men
eyo ka leydi Afrique don ko sengu libito wuri wonde yarde ka tawata ko fandi o himbe temedere e nogay e jeego woni ko hatta ton dun non ko bawto ko be wonno tajitude mayo ngol la ku mabbe ku woni ko boni e ko waywa mum Muktar Diallo no humpiti ewi be nayo be mayali kamaje ton jamaji ko yata temedere chapantato e jeego ka sudanebe buri dudude bijondirnobe e der lana e wal kamsa dun non ko sengo libi ka wallana wayliti leraji seda ka be fokkutuno e der ben be nayo pet wawno hiwede ka sudanebe dido woni e nigerian be dido bangini Flavio Dizia Komo halfinado yewtereji din ka OIM be non fokkutunobe leede porto ko lana ka be wonno don bonna be diti monsieur Flavio be nayo hiwabe be natirano ka kasera maji libi ko e der bato walgo wonube natude hiwabe go be hawtindira bangini o wondo yewtude e del gal bato wal dimmal non ben hiwabe don ko garde côte italien be woni ko faabibe kabe nawra sengo port de Palerme e o tenen fejjudo dun non be yahay be wulure ndemo jobere OIM non katawata tuma hiwabe hewtina e di port italien ji fo be wawuno tintidude e be sudanebe dido kabe yewtibe no muradu ndu yari non gila non en du lewru janvier 2017 ko yata yimbe wulure e temedde jetato e noga e jetato woni ko fejjini e de maaje ko ndemo jobere sakiti yaltingol kon ka gadda maaje leddi Australi ndin holli talata do wonde mabbe darni tawdi missionji mabbe ara ko avionji e ko wayre wa mun ko wonano na be de kaleedi siri dun non ko bawto ko leddi Russi ndin kambi ko fewti dun dun non kan no humondiri e ko chasseur dun ko avion wal syrien to woni ko yowta ka tawata no tanjina ko american be woni ko fagani wa be holli fido hiwgol hore mabbe e muradi din ma tentini kadi ko fewti ara e ko wiyete frappe des forces de défense australien woni wadde ton ara ko sengo siri kambe be darni dun don ha ka fiondi do ko dum woni ko yewto wo yinde l'armée australie den holli ton e der communiqué mo be webiti awa e der dun non o holluno ara ko dum woni sombo gon ko fi dado dirgol e sifa pijigo ko woni wadde feondo do dun non ko tentini ara lural ko woni hakunde Washington e Moscow musibe be ko tayre arane rende ni en fejja ki sanka janal enen e Mohamed Samoura. Le journal des sports, Mamadou Samoura. Mamadou Samoura, assalamu alaykoum. Alaykoum salam, Abdoulaye Sadio. Eyo, en footora e Ligue 1, donc au championnat Laguine Ondo, ko fewti nyalal Noga e Guabangal, donc au match à retard, ray ki pou Renaissance on fo luno ki pou Gangangon. Tigile ngom fo lo tiro ko wadi ko hanki e tenengon donc ko stade du 28 septembre, ko stade annexe du 28 septembre, ara wana no liro non ko FC Renaissance woni ko pi ki pou Kindia on no dire Gangam, ara ko Amara Camara woni ko markani ki pou Renaissance on communauté di timmi don sapo e go ngani tinay tipu de ko be foli don ara ekipu Renaissance on e mana ekipu Konakiri on ara ko fewndi do ni be jogi tobe nogay e jetati ko dum wadi ara ko pilasi jetata bo woni ko be jogi bawto ko be foli da bawto ko be ko bida mu labi nogay didi ara tipu de dum e ngoyase ngokki pu kindi an kanyu ara kambe be wakilade fi wata be kipu ko fewndi do bayti ara no ibe sebiti ka ara ko ko kambe jogi pilasi si sa po go bon arabe jogi tobe nogay go kambe e Sumba e Atletico Colera be tipir de Fotafi wata be kipo e Ngallo tigere ka coupe de confédération Allemagne kanyun kadi waaw no folu de Australie e der ko be yaltini tati ben kanyun na didi ara ko no woni rifi kambe kadi fokintingol e tawde gol en coupe de confédération ara Allemagne on an holiro non kambe Australie be ko buno anki ara non ko Allemagne woni ko pi Australie biji tati Australie wadi biji didi tipude dun ara ko kipu Allemagne on ara kambe kadi be tawti kipu Chili on fi arda gol nde horde ko tata reno wiye groupe B ara ko dum be woni e ngandintine non ara ko sengo Australie ara ko ara Allemagne ara ko Draxler Stindl e Gortezi kaun ko markani be ara non tipude de kobe marki haren non tipu de kobe foli do kom no heddani be kadi ko buy fi kala re ko fewndi do ni be ardi wonano mi holliri non pool B on kambe ekipu Chili on ko tata ben no wano pide Cameroon biji didi Cameroon wadale haye wutu eyo ka Euro Espoir Angleterre hetti hore groupe A on
ko non woni ekipu Angleterre be timminali duubi noga e go be ngaray ko fewndi do ni be hetti hore group 1 wana no lirdo no dun non ko bawto ko be WIP de Slovaquie e tenen fejjudo do be adi Slovaquie biji didi Slovaquie kambe adi be biru wotru e ko fayin ko fewti ngom folotiro don e der horde wotere ne andintina Suède kambe kadi be o yanno ko re kambe Pologne mo kala mabbe wadi biji didi ko tatara wurimbe yakko ko ta reglementaire bi penalty itti birno haray e sakutora wulgol Abdoulaye Sadio haray ko fewndi do ni Oriano jogondiri FC Mounana haray dun ko ko stade du 28 septembre Conakry dun ko fewti coupe de confédération on e ngandintina e fendo natte do ari be kore dun haray non ko tere ranere den ni e mana première explication on haray tere di merende kan no fukiti haray non ko fewndi do ni e ngandintina Oriano Marito be jeego ci lanni Torino eyo Mamadou Samora addo men accitu de onon kadi ko honno latobalo mongon fewnduri kasuma edo aray meden tokiti e mum wana nandir.